alaikum on bandiraɓe en calmini goto fof inde mum e yettode muɗum en mbiyama ko woni e jaam fo yaato ko enen ɓuuri en calmini no windere nde aadiri fof en calmini ɗumen kala ɗo ɓi pullo woni en tawi ɗum ɗon en calmini ɗum calminal jaariɗe nede en calmini sernaɓe men en calmini waliyaɓe meɗen en calmini hilifaɓe men aada e hilifaɓe men diine en calmini fof hande noon gewiden ɗo henne ko debbo pullo jontaɗo hono Amnata Ba debbo mo ɓokke a salminama juurama eyyi mi salmitima ɓinguel men mi weltanima mi ñaganima Allah moƴƴere mi wima kisal Allah moƴƴere wone ma saabu Binta ka neɗɗo moƴƴo machallah ka kala sir en calmini yeɓoɓe meɗen en calmini kadi fansuji télé ɗe en calmini fansuji radio ɗe en beltima en calmini kadi mawɗo galle o en ñaganima kadi Allah moƴƴere en mbi kisal Allah moƴƴere yo wonto ɓe goni jarama eyyi Amnata weltare tan kadi komin jiima ɗo ene Pinde TV ko ka debbo pullo moƴƴo jontaɗo bawɗo ko waɗata ko hande kala jewɗo ayawo ngo ma heftin ɗum par ce que ala ko waɗani e pulago enen noon hande cohluɗen tan ko wonɓe e nder galleji ɓe ene liggono galleji ene ndeyna ɓeskuji mumen en même temps kadi enen darani leñol ngol kanko Amnata ko hen o jeeya so ɗum winni Amnata hande yewtere meɗen ko ha hande tan yewtidde sukaɓe meɗen ɓe jibinɗen saabu en waɗino ɗo ene émission meɗen haaldude sukaɓe meɗen jawinoɓe hono sisa o bandiraɓe noon mbino yen duttito hen no fewi kono ha hande wuuri soko rufani men gartoy hen kono hande gartuɗen kadi koye sukaɓe meɗen yaroɓe ɓe hol tuuyaw mum moɓe dañi hen ha ganduɗa ene jaraniɓe hande bonnude aduna mumen sako ɓi pullo wonko andirano ko heewi kono kay wona wiide ene yara wallahi salmitama Binta a weltanama en calmini kadi dental daraniɓe leñol fulɓe saabu dental ngal ko ɗum darani ko sukaɓe yaroɓe latiji ɓe saabu yargo lati walla yargo ɗum ɗo ɗi wiyeteɗo sangar wona ko meɗen sako ene ɓiɓɓe fulɓe mbimi e mbimami enen gandanɗa hoorema en gandano ko ɗum wona ɗum wonno fina tawa meɗen kono hande ɗum boni hande yulde nde ko surtidine saabu ɗum wona ko meɗen hande sa yi hande Fouta to hande woni Fouta to no waɗi woni guure ne heewi toon ne heewi toon gandanɗa hoorema ha joom guure en ɓe natti susde wadde yangueji holko saabino eyyi ko saabi ɗum joni a waɗat yangue ma joni ɓe gara ɓe jara ɓe cooda latiji ɗi ɓe jara te aɗa andi holon lati ko lati ñolnirtenoɗo cuurayo ko on ɓe jarata a faami soɓe gari ɓe jari an ɓe perta réseau maɓɓe ɓe natta wondude koye ma hakkillaji maɓɓe sagoji maɓɓe ɓe gonay habde e koye maɓɓe ɓe gonay fiɗirde e koye maɓɓe joni an joom yangue o a joɗa ha ɓooya kaweɗa an ɗum ɗo holto ummorima ɗum a dañata sécurité bawɗuma renande an mbaɗa tan ko renande hoorema so tawi kadi ko hen sukaɓe ma jeeya wonka kadi ka a wawata wadde ko ɗum hande woni e Fouta kadi o woni noon kadi e Fouta woni Fouta noon to ala min noon komi jiiɗo ɗum saabu ne jaami yangueji hedde diwan amen to tawmi toon ko sukaɓe ɓe ne jara soɓe jari ha paari ɓe mandili jiiyata ɓe lappo ga ɓe turno ga woni joom yangueji en soɓe gari ɓe juppata koye loore ɓe juppa e barille ɓe juppa e barmil cagguintiɗe aɗa yiya mawɗo yara ndiyam jiiya ha ɓoyna gooyo na yara ƴeewa tawa an oɗo ko yari ko sukaɓe ɓe mbaɗɗi joni yangueji natti 6 heures natti waɗede kowoni 6 heures joni yaha hedde takkusan so yi ha takkusan hankkadi yoni wonɗa wuttima joɗɗo machallah jalton gonene fijje ko guirɗe pijirɗe joni natti a susa wadde saabu sa waɗi ɗum kamɓe ɓe naata e nder diŋanal he ɓe gonay amde ɓe gonay fiinirde jiiya ɓe juwodir laɗɗede joni tagi yimɓeɓe kutti wadde 6 heures joni enen wadde en ngala ko kalden saabu nden wiyetano ko ɓi pullo anda jaram ɓi pullo jawinta Allah e hewde muɗum gacce e jogade mum fulla e fayida hande noon so wonti ko ɗum ɓiɓɓe fulɓe titorto kono donc enen hande en ngala ko kalden non wona noon saabu enen hande min mbiɗa hersani wiyede ƴeewe ɗum ɗo ko fulɓe mbaɗata ƴeewe ɗum ɗo ko ɓiɓɓe fulɓe mbaɗata ɗum saabu hande ɗum no hersini hande ɗum no hersini ko motoji maɓɓe ɓe jogui kala yangue bar aɓe jogui gandanɗa hoorema mawɗo maɓɓe on ko kañum huɓɓata motoji arda e maɓɓe jiiya so barmi soɓe rewɓe ne gone barmiji ne caggina so coynima ɓe gara mbi he kaare na gara ɓe doka ɓe goppa barmiji
kamɓe so ɓe ngari ɓe juppa e barmiji est ce que so mawɓe yari est ce que danta est ce que gongata te min nden ɗo kam mbiyete ko sangara neɗɗo yarata kono to mi nani ɓe mbiyata ɗum ko ricles woni latije ɗum ɗon joni taƴata ko ɓernde ma ñawnuma leftuma e aduma bonnanma aduna ma ɗum ko jari hen mi yiyan ko faaro walla ko yidde wiyede ko ñemama kadi no bonni sabu enen kala ko naɗɗe ɓurti enen ɓiɓɓe fulɓe kala ko naɗɗe ɓurti ko naati fof enen e ɓurti hen way kono ñemama ni sabu sa yi latiji mbiyete ko bol faare ɗum latiji mbiyete kadi ɓuri kam musde koye meɗen enen e koye meɗen eɗen jiiya yeewe enen rewɓe eɗen jeeya ɗum e nder koye meɗen eɗen jeeya sukaɓe meɗen taw ko debbo sooda ɗum ene yeeya ɗum sooda ɗum ne yeeya sukaɓe taw an ka ɓi pullo hono ma jeeya pullo hono ma ne yara ina waɗa gueɗe ɗe hay ko tan te jiira cukalel tokosel ha jaaro duuɓi 15 e jaaro duuɓi 14 ɗum nan kon tan jiirani joni kay ko ɗum woni bonande nde saabu ko sukaɓe tokosɓe ɓe ganduɗa an a miijonoki ɗum e mumen ko ɓen goni ko mbaɗata ɓen goni ko mbaɗata ko te kadi min muusi kam tan ko ɗum ɗon joni wiyete e heɓiɓe fulɓe e he haal pulaare wadde haal pulaare no mbano adal e yimɓe men no mbano ndeen ɗum hande jamanu way kono ussima sabu hande jibinani joni nde ko mbaɗata ko mawɓe men nden tusa wadde hande min ɗum no muusimi ha min gandanda hoore ma muusimi ha min ƴetti hen dental biyetengal daraniɓe leñol fulɓe ne darni sukaɓe joni dental ngal ko holnoon wawi waddede haɗatɓe walla yahat tawoyaɓe toɓe gonɗi o walla dal mbeɗa yiiɗi kadi kalna kam dental ngal ɗo holnoon darori hen eyyi dental ngal darori ko ina jogui calɗi ndu salminana Fouta ɗo jumɗo monsieur Fala salminama ke on waɗen ko waɗi fayida saabu no way joni so moludaji ɗi garini kamɓe koɓe otoji mabɓe koɓe sécurité ɓe jaaha e guure he ɓe ƴeewo mata sukaɓe ɓe tampinami joom moludaji en ɓe mata turbilani ɓe toon soɓe gaari e ngoɗo wuuro soɓe tawi ngoɗo wuuro machallah haydara ala hen ɓe kuɓa oto makka ɓe ɓenna soɓe gaari e wuuro mon ɓe tawi sukaɓe turbile ɓen ɓe ƴetta sukaɓe nana oto gadda ha jum ɓe kalan ɗum joni ɗum mbatton ko haydara moƴƴi hen sa yi min naate ɗum mi yi sukalel gotel nde kalno wimin somin daña waajiɓe mi no mbajoriɗa min ni minen min gacca wadde ɓe jiiɗi waajede amin jogui kadi sernaɓe nden ɗum yonti amin jaaha Fouta amin mbaɗa tourné amin mbaaji o kamɓe ɓene caggal Allah caggal amen machallah wadde ɗum woni fandare joni onon gila nden no foti sukaɓe hande yarannoɓe yaltuɓe hen ene heewi ko dental ngal dari ko no heewi saabu mawnamo tan Aissata hanki e guila hecca nga hande omo waɗa hen kadi ko fayidine saabu o yeehi guure funnague ɗe omo wonde sukaɓe amen woɗɓe omo wallodira mumen omo yewtida e sukaɓe ɓe won hen machallah ussi no wanoni won hen ussi jaɓɓe haalanede nana ɓe ɓen kam ussi saliɓe haalanede nana ɓe ɓen nan jokki ko mbaɗatno eyyi wadde ha hande eɗen ñagono sallu ndu tan sallu fulɓe yo Allah wallitir cellal kadi ɓe ɓuura kadi darade hen saabu hande ɓiɗɗo so jibinama tan ganduɗen ko jibinama en ganda mukko naftortoɗo ɗum noon kala dañɗo baraji tan wiye ene oncenen sukaɓe ɓenne kadi jettete no fewi ɗum noon on jettama hen no fewi Seydi Ba kadi oɗon mbiye yon jokku golle kadi comme ricles min kam mi anda mi nanat tan ene wiye ricles holko woni ricles min de ricles kam wona ganduɗo inde nde kono kam min kam bol faare ɗo ɓuuri andude saabu butilaji ɗi ne jima ɓe jara nde sukaɓe ndendinima woni saako jii bullaji ɗiɗo bullaji ko ɗi ñolnirteno cuura ko ɗum ɓe jara ɓe mbi ko ɗum ɓe jarata saabu kadi noon min jeeyi kadi haaɓe jaram ɗam on waadi koto ndeysan rawane waɗi hen moro muɗum waɗi hen guiƴu ndeysan taw koye jaram ɗam yo noon ɗum par ce que sa heere a perdi contrôle a perdi contrôle a natti saabu joni aɗa jara joni tawa ɓe tourné leece aɓe leeli ɓene tourné ga ɓene tourné ɗum an dal affaire o hawma mbiya min en tant que komi debbo kadi komi jibinɗo kadi ɗum ɗon muusimi kono kadi woto yimɓe kala kadi haala jinnaɓe saabu hande aɗa jibina ɓiye donkana
ala haala jinnaaɓe moom haalata heen tan sabu ɗum tahi ne wiye njene fof jinnaɗo fotani ronkande ɓiyum aɗa andi haalo pulaar ne wiye bojji suka ɓuri bojji mawɗo suka ɗo woni suka ɗo woynu ɗum fawa ɗum e laawol sa woynani ɗum tan woynete sabu hande ni ɓuri bonde jibina ɓiye ha mawɗo ala ko heddi so wona aɗa foti naftorade ƴefta laawol bongol surtout wara heen neɗɗo a wawa yebde ɗum ñande fof a wonta aɗa rondo bottaji aɗa nawa prison e wonko ganduɗa dal mbaɗa sikki tan yo yimɓeɓe kadi dutte neediji meɗen sabu woni neediji sa nehi ɗum ɓiye ma wot ko suka waɗani hen sahaji ene wiye ala komi donkanɗo min mi jaɓani ɗum par ce que jinnaɗo fotani ronkande ɓiyum mo tottata ñamde totta yardu aɗa rewna ɗum e laawol normal on kala no jiɗɗa way ene foti waade noon ɗum noon jinnaɓe kadi yo duttitay sukaɓe ha no fewirta ni sabu hen sahaji kamɓe kadi joolata ɓe ɓewmen yidde ɓiyum kadi ha ɓurta a oncata sa oncanamo duka hande so kaw mum fi mbiya pourquoi so miñum fi walla so mawnum fi kaala ɗum noon janggo e jaam annene a dañat ko mettuma e ɓesguma eyyi ɗum de hande he sabu hande binta son tawi ɗo tan ɓiye ne wone bedde ne waɗi ko hay goto anda somi ƴettino colami fi ma yiye hoore ma o nehani ɓino ne ɓiya hande ko ɗum ɓonni ɗum hande a suusa onciri ɓi jana sabu sa onci ɓi jana mbiɗa an nder woppi ñawande galle ma aɗa hoɓɓite jawande janayi wadde hande ko ɗum bonni ɗum kono kadi en ƴewtino kadi sukaɓe men ɓe holko mbaɗata ko surtout ma no enen ɓiɓɓe fulɓe enen ɓiɓɓe haalpulaare sabu en jiiɗa leñol men ngol nanane ko fewani en jiiɗa leñol men ngol yiyane ko fewani ko ɗum noon hande kaɓoɗen pour leñol men ngol no mawɓe men mbano ni hayso en dañani wade noon sukaɓe men ɓe ƴeewa étade goppa ñamambaɓe ƴeewa étade mawɓe men no mbano ƴeewa étade ɓiɓɓe fulɓe ina mbano fina tawa men tawno koye fulɓe yontaɓe tawa koye fulɓe sernaɓe ummi koye fulɓe wadde enen ƴeftoɗen koye meɗen fof goppen ɗum ɗo ala nafoore hande an ɓiɗɗo pullo ka suka poɗɗa ummade hande ƴeewoya holko dañi holno dañirmi ndiɗo jawdi holno mbawi wonde galo ɗum tan hande yoni kono wona mbeɗa dañi buccoya mbeɗa sooda lati mbeɗa waɗa sakam mbeɗa yara mbeɗa mandila nenam hayso haali mi ƴewta ɗum bam hayso haali mi ƴewta ɗum kawam hayso haali ko kañum même chose kalɗo fof mi wondako joni a haala sa ɓe ndewna hen ko ɓuuri bonde pourtant hay haalde nde ƴaɓa ko ɗum hande woni hande jamanu ɓiɓɓe meɗen gaare peewol kala ko rokkani wona bonande rokkanma ɗum sabu hande holko ɓuuri welde jontaɗa gona e saaha ma daña jawdi ma kala debbo mo jiɗɗa mbaɗa kalis ma tawa foodidirteɓe gara naata ɗon keeɓa fulɓe ko ɗum ganduno hande tawa jontade ne jooɗi ko wayno Seydi Bani worɓe fulɓe cato ɗum ɓene jogui gayu men ɓene jogui jawdu men par ce que ɗum waɗanno noon ko jogade joom sa joguima joom hunde foof tawma hen kono hande sukaɓe meɗen min mi anda ko ɓe batti ko yemɓe téléji ɗi hankkadi ne ɓe ñembi kammane hoɓe ɓurtini ɓurti no fewi te ɓuuri hen hamnade kala ɗo tawɗa tan ko bonna wiyete oɗo sa ƴeewi ko ɓi pullo wonata ɗum noon ne hersini e meɗen ne hersini wona ko meɗen ɗum noon ɓesguji meɗen ɗi yo duttito sisaji gayena riclesaji gayena sangaraji gay ala ko nafata sene nafanno tubakoɓe kollata en ɗum tubakoɓe kala ko woni nafoore en gandana ɗumen de goto e maɓe foof kono kene nafa ɓe nekkani ɗum e guurew men kala nde jiiɓɗa tubak tan holli en andu ɗum ɗon nafata en so wona ene bonnana en ala ko nafanta en saabu sa yi whatsapp oɗo hande mi nani pour tawa tubak ne jooɗi ne jogui whatsapp c'est rare téléphone en tokosel ɓe jogui mais nde ɓe jinno bonnanden ɓe nelɗen ko ɗum ɗo mbeƴƴen hen deñƴuɗen hen yimɓe meɗen e fof hande kala ko jiɗɗa yiide koye whatsapp jeyata ɗum kala ko jiɗɗa yiide ko hen jeyata sangara oɗo moƴƴo ɓe gaddanani en de ɓe gaddanen ko bonɗo kamɓe moƴƴo kamɓe ñere yallah dandu en hen ala ko moƴƴi hen ɗi mais kam kamɓe kam koɓe totti en ko kala nde sukaɓe meɗen jaari ɗum kam
ko ɓerde mumen ɗe taƴata haydara hen nafata eyi ko ɓe nganndi ko kamɓe cohlan ene cohli sabu hannde kadi ƴewta tiktok o ene fulɓe ɓuri heewde heen a yiyii jooni fulɓe ndeysan annduno ko peñaade ndo ɗumnoon ƴettude cuhuli worɓe jappito haalis cayaali gayne kuuna kosameeje ina ndoga so debbo hannde sa yii ɗo hannde debbo ko puuɗondirat ko ɗaftodirat ɓeɓe gay ɓeɓe kaalis ɓeɓe ɗum ɗo kono hannde ɗum alaa de tiktok ko hannde sa ƴeewi kamɓe tigi ɓuri heewde heen ɓorni cayaji maɓɓe ngama heen par ce que a faami wadde ko enen bonnani koye men enen ngoni ɓe ƴewtaaki enen ngoni holɓeɓe sa yi Cheikh Oumar Fouti wino église watta Fouta bar watta Fouta hannde toon bar ala Fouta de kono ko yeyete ka fof to nantoon he sabu ko wayno mawɓe men ndeɓe e sukaaɓe men jooni wona gooto wadde ƴewtuɗen koye men surtout ma enen fulɓe enen aynaaɓe ngannduɗen ko min de yomi ɓurma jawdi o de yo wi ko galo enen ko ɗum nganndiren ɗa kono en nganndirana ko ƴettude latiije ɗe mbaɗa sakuji meɗen sakosaji meɗen eɗen jaa ɗe mbakkiya eɗen jara non hannde sa ɓi pullo hannde woni ɓiɓɓe fulɓe hannde sa yi an itta ɗumen mero ɓiɓɓe fulɓe sabu wona ko meɗen sabu cosaan kewɗo koye men ƴetta fina tawa koye men tawa wadde sukaaɓe yoɓe ƴewto koye maɓɓe ɓe duttito caggal ɓe mbasa yaaru yeeso sabu koɓe mbaɗata ko moƴƴani enen kadi rewɓe kadi yeeyoɓe ɗum ɓe tan kadi jeeyeten kadi ko ɓiɓɓe men jeeyeten ko miñiraɓe meɗen jeeyeten kadi ko baadiraɓe joom galle meɗen jeeyeten ko sukaaɓe joom galle meɗen jeeyeten kadi ko famille meɗen ƴewtinɗen kat oto kaalis jarani oto kaalis jarane wadde ka ɗuminani sa ƴeewi hannde so yangue o waɗi yeeyo ɗum o nana adde nder yangue hen a yeeya sa fami sa ƴettani hannde sécurité yangue ma bonat sabu ɓe piidirat toon ɓe gañodirat toon ɓe jodirat toon laaɓiji ɓe jodirat toon alay kamɓe jogade jaase jogade laaɓi kamɓe ɗum woni farama an a joguima jaasi a wakkima jaasi a joguima laaɓi aɗa jogui oɗo lati aɗa yara est ce que ɗum ma fewta ɗum noon annata Seydi Ba vraiment yewtere nde weeli waɗi fayida kono noon yewtere meɗen hiɗɗi jinmi ko kaala konngol ma cakkitigol kadi mbaynoroɗa bandiraɓe meɗen saabu heure meɗen eyyi mi salminima Binta mi weltanima Seydi Tall kadi amin mbaɗa lasma kadi amin cohli kadi e laamu ngu walla men heen sabu ɗum ɗo famɗani wona kadi hunde famɗude amin kadi berti juuɗe amin jaanni yo mballu min ɓiɓɓe fulɓe fof noddama on calminama on jirama a weltanama oko bokke debbo bokke boydir walla debbo nenne dir alimode a weltanama Seydi Tall mi salmini kadi Ibrahima Kane kadduɗen ɗo o machallah mi weltima a jarama Seydi Ba vraiment min beltima no fewi kadi hamin nodda bandiraɓe hande ko wayno moɗon ene pindina sukaɓe ko wayno moɗon kadi ene taha kala suka nannoɗo e heure ene yalta hen ɗum noon min beltanimama no fewi yalla ɓeydu bawol ngal Allah ɗaccinma kadi e sago ma sago hoorema ɗum noon ko ɗon ndeweten calminen bandiraɓe meɗen foof ɗon ndeweten kadi calminen hono mawɗo galle o kawamen Abou Diop calminen tatamen Leyla calminen ɓuuju meɗen hono bammen xam Sarr ɗon ndeweten kadi calminen Ibou Thiombane nde wonde Thiat Mignam min calmini on kala ko feewi ɗo ene ko onon kadi kala ko ganduɗon tan wayi noon gandon wona sagoji meɗen en calmini bandiraɓe fof ko debbo mo Dumga Bossé jooɗinoɗo ene waɗa noon yewtere moɗon émission men gonka debbo e rendo men